Salam la famille, on calminamo. C'est toujours la révisante animatrice et chroniqueuse de l'X, Mira 222, actuelle tinde monno kewden wadirde e kala saha. J'espère que oɗon e jam, to bangalam jam ɓolo, sauf que mi yewnin mon no fewi, aussi kadi oɗon ɗacca hakke e temps d'absence mo bammi ɗo ji actualité ji kewɗi ɓenni ɗo hen, en dañani haalde hen, men wonno ina nangueno. E o al noon ko kañum hoddirata, ɗum noon mi ñaagui mon yaafuya no fewi, no fewi, no fewi, no fewi, no fewi, no fewi. Et aussi hot mbasoni yejjidde e abonnade like ude et partage surtout kalɓe cuwa hebde hen mbawa hebde hen aussi kadi hoto jejjete page Facebook Siste Mira 222 kala cohluɗo kam ene wawi tawoyde mi to nene. Au passage je fais coucou à mes fans, gros bisous à vous. Vraiment mi yewnino mon no fewi no fewi, mi yi kadi darde mon, commentaire uji mon et tout, mi weltima hen no fewi. Vous êtes mes meilleurs et tous mes forces aussi. On beltana mbason yejjidi kadi page am Instagram et TikTok. Hande nak en garti e 6e numéro men Rego min keɗo. Rego min keɗo noon gaddoɗen hande ko mamzodi. Ɗum noon en jahat tan ƴeewen vidéo makko garten. Mr. Boma. Let's go. Vikam julsa yimade gede ma pewata video ji serobe ngamade hay ko jewata a jon holbe pamade an ko jewata ko be tali ko min mi talade dum elle on pamata yeah be bari fere fo be mbodo waylo be battemi goddum dum yeah be jita jamais mi mbodo haylo mamzode andi ko ummini dum so yidi wurungo po am sabar min jari go sabari mi noto taka be wonta mi dabare ko sabari rewde moƴƴol laja ɓurni mi rewde bongol yettolaw kaɓɓaɗe tongol laja eno to fama anda ko ummini kam ɓe to min jiida goƴa ɓe jiɗi komi sama to mabɓe ɓe tulmini kam haaloɓe no karlene ƴoƴa finade mabɓe ɓolde mammini kam minen ko révolution min mbi fenanima besto min mbi grab sanda minen ko évolution min jiɗi fenanima besto min jiɗi min dayima welma jimdam ɓeyduma ustanima jimdam yoltat ko huccajima gonkama ɓeydat ustanima woto nandine ko nandani gueɗe ɗe gondini ko jiidani mam andine ko andano miskam jillani seyɗani mi haaldata yo wel saabu min mi wona seytane mam zo faltaki pullo ye ala ko haali bidani ye min rafam ko mission ambition gondude mission o a hettata ko paama ferti guite ƴeewa ɓe pertinima tama yonti darde mbele nguura haaloɓe ɗo ko wodani ndewe peuple fo ne nguura min mi hollata mukko ko leydam ndi wuurani min baynata jaɓɓal systéme o change ani pindata koye metti ɓernde ne metti no juwaɗo cette ponno darade salade dentere min ɓuuri sarade ɗo kalowo gogo ɓuuri yawede ɗo haloɓe kecce nanga juuta jaam gonga ala ko fawa ko ɗo lowaɗe mette nan ɗo hulata mimi ñande fof no duko jaam daña ko ɗo ɗawaɓe ɓe dilata darata mimi ñande fof no kolle jeeya ko ɗo minen ko révolution min mbi fenade mabɓe esto min mbi minen ko évolution min jiɗi fenade mabɓe esto min jiɗi min dayima welma jimdam ɓeyduma ustanima jimdam yoltat ko huccajima gonkama ɓeydat ustanima Donc voilà ko enen jebdi vidéo o en ji ko woni ɗo henne ko mamzodi featuring avec Idil Nek. Et so tawi on ƴeewi noon vraiment son et aussi vidéo o donc en haala ko heewi ɗum noon avant eɗen ngara hen d'abord je remercie au big maker parce que vraiment so tawi son yeehi ha watti heɗede walla son so yeehi ha heɗama pourcentage ɓurɗen hewde ko big maker uji en joue en part goto important vraiment. Parce que, machallah, et je me dis chapeau à vous, surtout les big makers made in Mauritania, je vous love. Chapeau vraiment, vraiment à vous. Et ce tawi en gari image, comme je vous dis, image, ça parle. On dit,
tembaɗɗo t-shirt aji noir, on jii aussi Mamzodi et Idi ina waɗi t-shirt aji blanc. Donc ça veut dire que ça parle. Et partie noir o t-shirt aji noir ɗi haalata vraiment kamɓe ɓe ngoni koye caɗele, ɓe ngoni koye diɓɓere. E nder hen noon son son keɗima son mon paam exactement parce que ça colle. Et aussi kadi tembaɗɗo t-shirt aji blanc ça veut dire kamɓe ko peeɓe jilto woni jaam. Donc ko ɗum ɓe keɓonto, ɗum ɓe pondoto ko hujjaji mabɓe. Après ma en jaahe son sen keɗima ɗum ma en ƴeew est ce que so tawi ina waɗi clash, so tawi ko ego trip, so tawi kadi haaldata koye laamu, ma en ngar hen pour waw analysande mon ɗum mot par mot inchallah. Julsa yimaɗi gueɗe ma pewata vidéoji so rewɓe gamani hay goto ƴewata ha joni holɓe ɓamani an ko ƴewata koɓe tali ko min mi talani ɗum elle on paamata waɗi feere fof. Donc voilà ko enen keddiɗo henne entrée makko o wi sa yimani gueɗe ma pewata vidéoji so rewɓe gamani hay goto ƴewata. Donc ɗo min mbiyam eɗen jogui ɗo double entendement par ce que to wiyat ɗo to haalata ɗo henne ɓe mbi kam joni sa yimani gueɗe ma pewata. Donc eɗen mbawi wiide soit o wiyata ko côté suulo par exemple so tawi a suulani hay goto wawa consommde musique ma par rapport kanko on jii musique makko mo waɗato kanko. Bon deuxième entendement mo mbiyata mo on jii yimɓe batti heɗade musique no fewi, batti consde ɗum no fewi. Donc côté techniquement musical o côté bindol ngol et surtout kadi qualité o so tawi wayani no foti wade ni yimɓe hewɓe mbawata consde ɗum. Donc mbeɗa wawi wiide kadi omo wawi kadi haalde e oɗon côté. Ay eto wiyat ɗo henni vidéo ji so rewɓe gamani hay goto ƴewata. Donc par exemple so jii vidéo ji kewɗi jalti ɗo henni rewɓe ne gama hen côté love ene fay yimɓe batti abbade oɗon côté no fewi et par rapport kanko musicalement makko mo waɗata o. Par ce que oɗon gandi son keeɗi musique Mamzodi kam son uji mo kala to keeɗa ne andi kañum ko révolution tan haalata. Donc ko on côté min mbiyami mataw o haaldirata e ɗum noon en jahata keɗoɗen partie goɗɗo garten. Vidéo ji so rewɓe gamani hay goto ƴewata ha joni holɓe ɓamani an ko ƴewata koɓe tali ko min mi talani ɗum elle on paamata waɗi feere fof. ɗo noon o wiɗo ha joni ɓe paamani an ko ƴewata keɓe tali ko min mi talani ɗum elle on paamata. Donc to wiɗo ha joni on paamani an ko ƴewata. Donc ɗo henni min mbiyam est ce que mi précise ɗum tan kanko no waɗiri ni walla mi essayat lance message o tan e artiste uji ɗi par ce que so tawi a ƴeewi par exemple o yiɗi wiide hen garowo ne yimo est ce que on ari ko findinde walla on ari juste ko wadde tan ken heeɓa hen succès en buzz en vite fait walla ko pour haalis. Donc on message mbiyam o lanci ɗo henne parti goɗɗo o wima keɓe tali ko min mi talani ɗum elle on paamata. E ɗo kadi so tawi en keɗimo ɗo no fewi o yiɗi wiide kanko o talani ɓen ko tali ko o waɗani ɓen ko mbaɗata ko déjà kanko jogui ko voix makko par ce que on jii Mamzodi e musique aji makko kono sens mo yaari o on gandi vraiment kanko ko révolution o yaari côté oɗon donc ko rap. Donc en jahat tan kettien partie goɗɗo après kadi garten. Koɓe tali ko min mi talani ɗum elle on paamata waɗi feere fof mbeɗa mboɗo waylo ɓe mbattemi goɗɗum ɗum ɓe jita jamais min mboɗo haylo Mamzodi andi ko ummini ɗum so yiɗi. Ɗo noon kadi enen keddi ɗo henne o wi en mbaɗi feere fof pour mi waylo ɓe mbattami goɗɗum ɗum. Ɗo kadi so tawi on keɗimo ɗo hen o haalata déjà yimɓe mbaɗi feere fof pour o change façon musicale makko o natti e musique gonɗe actualité par exemple ko yimɓe mbaɗata ko eto e aussi on jii salange uji TikTok ɗi affaire no yimɓe hewɓe ko ɗon ɓuuri abbade. Donc kanko wi ha joni haalulaji ɓeɗon tagani abbade tagatama kanko abbade hen par ce que ɗiɗon haalulaji ne keewe hakkillaji artiste uji keewe noppi artiste uji chaque fois yimɓe artiste uji ne mbiya noon mais sa ɓuurani gamde tan ko mbatta ko sa rentaki accat lawol ma paya lawol gongol. Donc ko oɗon message o yiiɗi lancé ɗo nen en jahat kadi oɗen partie goɗɗo kadi garten. waɗi feere fof mbeɗa mboɗo waylo ɓe mbattemi goɗɗum ɗum ɓe jita jamais min mboɗo haylo Mamzodi andi ko ummini ɗum so yiɗi wurgo ko ama sabar min jaari ko sabari mi notoytaka ɓe woɗɗami. Mamzodi andi ko ummini ɗum so yiɗi wurgo fo am sabar minen min jaari ko sabari. Donc mi explique ɗum nanene ko même chose tan o yiɗi wiide so yiɗi wurgo fof am sabar sabar noon wona sabar mum cikkotono e mariage uji sabar o haalat ɗo en koye sens sawnuji gaz uji. Donc o wima hay sino ɓen gami sabar par exemple kanko omo andi ko umminimo koye lawol makko jaggata ko ɗum o continue te haydara change tan voix makko so wona o heeɓen ko sohli ko. Mi notoyta koɓe wontanami dabari
min jaari ko sabari no ɗo techniquement one hanga ko drill gulɗe jaw woni ɗo henne mais yimɓe ɓe ne mbiyanno o school uji mbawi ko façon goto musique woni underground mais quelle surprise mamzodi hande yaltiri ɗo henne oɗo drill mais c'est dope go po ama sabar min jaari ko sabari mi notoy taka ɓe wontana mi dabare min jaari ko sabari rewde moƴƴol laƴa ɓurini mi rewde bongol yettolaw kaɓɓaɗe tongol laƴa heɗoto faama anda ko ummini kam ɓe to mais guys il faut keɗɗon bindol ngol no fewi par ce que ko haala woni ɗo hen o wima rewde me moƴƴol laƴa ɓurini mi rewde e bongol yettolaw donc so tawi on keeɗimo momo yiiɗi haalde ɗo henno tan o wima ko rewde mbo kanko e moƴƴol makko ombo laƴa ombo yaara sees haysin ko leeli ko foof ɓurinimo kanko o rewa e bongol o yawa yettade tawa o waɗani haydara o yawa yetti wonta mo perde ok ɗo kadi o wima kaɓɓade e tonngol loƴa heɗoto faama anda min ko ummini kam donc o wima ko tampuɗo no tampiri ni ganduɗo kanko ko waɗata ko wawi famde kanko ko yiloto ko e ko haalata ko donc o arti ɗo kadi o wi ɓe to min jiida goƴa ɓe jiiɗi kami sama to mabɓe ɓe tulmina kam donc so tawi kadi on paami ko yiiɗi haalde ɗo hen ko woni MC ɗi o wiyannoɗi artiste uji ɗon rappeur uji ɗi jiiɗi ko kamɓe fottudeɓe par exemple ɓe gacci mission ɓe ɓe goni o tawtaɓe e keɓe goni ko beela ɓe mbawa wasde yettoyade koɓe jiiɗi ko walla tulmindeɓe par exemple ko ɗum o yiiɗi expliquede ɗo hen mi sama to mabɓe ɓe tulmini kam haaloɓe no karlene ƴeƴa finade mabɓe ɓolde mammini kam minen ko révolution min mbi min mbi donc ɗo kadi ko enen jebdi ɗo henne oɗo image ko enen jiidi ɗum o wi noon nani vidéo ji so rewɓe gamani hay goto darata mais pourquoi kanko rewɓe goni e vidéo ji makko mais so tawi kadi on paami guilé vestimentaire même mbaɗi o kadi ko haala wonde no yiiɗi ko explique debbo ene wawi wonde nder vidéo taw wonani sexy taw wodani comportement mo jogui par ce que so ƴeewi rewɓe ɗo kamɓe fof keɓe buggiɓe et en même temps eɓe explique affaire uji kewɗi e nder so tawi a heeɓi quelques mots uji ɗi o haalata ɗi ƴewno mbami paami du genre donc ma femme carrément ko message kadi o lancata ɗo hen comme par exemple cas de Bawzi en Babs en on jiiɓe ɓen kadi artiste du genre rewɓe wonɓe hen ɓe ene mbaɗi sexy seeɗa donc kamɓe noon ka makko ko différent waɗi rewɓe ni mais habillement o ne timmi te kadi wonani vulgaire ɗum o yiiɗi expliquede ɗo nen minen ko révolution min mbi min mbi minen ko évolution min jiiɗi min jiiɗi jimdam ɓeyduma ustanima jimdam yaltat ko hujjatima gonkama ɓeydat ustanima woto nandine ko nandani donc voilà ko enen kadi keddi refrain oɗo henne o wima grab send up minen ko révolution min jiiɗi fenade mabɓe stop min jiiɗi grab send up minen ko évolution min mbi fenade mabɓe stop min mbi donc o yiiɗi wiɗɗo tan grab send up donc ko ya ummu daro révolution ɓe cohli ko révolution ɓe jiiɗi donc fenade mabɓe ko stop en résumé ko ɗum o yiiɗi expliquede ɗo henne ɗum ɗo donc ɗo o wi mi windani yo welma jimɗam ɓeydata ustanima jimɗam yoltat ko hujjaji ma gonko ma ɓeydata ustanima voilà ko ɗum wonno référent o ko enen keddi ɗum on jii kadi jaggi ɗum ko Idi le Nègre artiste mo gandanɗa hoorema vraiment kankone aussi o jogui talent te kadi omo jogui kadi son uji makko belɗi gandanɗa et chaque fois ko message uji o haalata hen te ko message uji belɗi bawɗi findinde neɗɗo donc min mbiyami wona hasard mamzodi suuɓima e nder fitrine makko par ce que déjà on jii keeɗima tan message mo lance ɗo et puis kadi voix o c'est dope donc chapeau à Idi bon courage à toi en jahat tan keɗoyɗen deuxième couplet o garten woto nandine ko nandani gueɗe ɗe gondini ko jiidani donc voilà kadi ko enen keddi deuxième couplet o so tawi on keeɗimo ɗo henni ɗo déjà o haalata ko hoore makko e waaɓeno makko ni donc so tawi on keeɗimo tan eko haali ko o wima hoto nandine ko nandani e gueɗe ɗe wondini ko jiidani hoto nandine ko nandani noon ça veut dire ko on yimɓe o wima hoto nandine ko nandani o nandani e mabɓe
donc hor nandine ɗum gueɗe ɗe gondiran ko jiidan oɗon gandi gueɗe mabɓe waɗata dijan kanko ko waɗata koye ɓe to gona ko sona wona gotum donc ma gueɗe mabɓe koyemum wondi ko jiidani mam andine ka andano miskam jillani seyɗani mi haaldata yo wel sabu min mi wona seytane mami andini ka andano sabu musique kam jillani seyɗani mi haalata yo wele sabu min mi wona cheytani mam zo faltaki pullo ye ala ko haali bidani min rapam ko mission ambition gondude mission mamzo faltaki pullo ala ko haali bidani mi rappam ko mission ambition gonduɗo e mission o donc voilà comme no mbirumon ni tan mamzo kañum koye mission woni donc guys ko mission makko woni de ɗum noon en jahata ha yesso tan keɗɗen son ha yesso après mi wawa décortiɗum heddi ko andano miskam jillani seyɗani mi haaldata yo wel sabu min mi wona seytane mam zo faltaki pullo ye ala ko haali bidani min rapam ko mission ambition gondude mission a heɓtata ko paama ferti kiite ƴeewa ɓe pertinima tama yotti darde mbele nguura haaloɓe ɗo ko woɗani ndewe peuple fo ne nguura min mi hollata mukko ko leydam ndi wuurani min mbaynata jaɓɓal mais ruttu seeɗa min mi hollata mukko ko leydam ndi wuurani advise mamzo di salminim de passage min mbaynata jaɓɓal systéme o change ani findata koye metti ɓernde ne mette no juwaɗo cette ponno darade salade dentere men ɓuuri sarade ɗo kalowo gongo ɓuuri yewede ɗo aloɓe kecce nanga cuuta jaam gonga ala ko fawa ko ɗo lowaɗe mette nan ɗo hulata mimi ñande fo no dugo jaam daña ko ɗo ɗawaɓe ɓe dilata darata mimi ñande fo no kolle jeeya ko ɗo minen ko révolution min mbi min mbi minen ko évolution min jiɗi min jiɗi ustanima jimdam yaltat ko hujjajima gonkama ɓeyda ustanima voilà guys l'émission tire à sa fin ko ɗum gaddan ɗon e nder yo Rego min Kedo en ji enen jebdi ɗum ɗo vidéo mamzodi avec Idi le nègre donc voilà machallah en ji tellement que c'est dope son mais bon en mbawa en ƴetti hen tan ko ɓuuri ko wonde ko essentiel ko gandanɗa hoorema ɗum yimɓeɓe ɓurno sohlude ko ɗum min décortiqué donc j'espère que ononne kadi on paami mais aussi mone moon fof kadi ina jogui hen yiyande mum maro kay ko min tan jogui fit darade yeesa caméra mbeɗa haala mais mbeɗa andi onon kadi wonɓe ɗon ɓe holko ganduɗon hen donc min cohli commentaire uji moɗon kadi e yiyande moon no jiirɗon vidéo et tout vraiment aussi ma arrangé amen donc mbeɗa salmina fans uji foof mbeɗa wimon big up mi yi darde mon e commentaire uji mon chaque publication mo mbami vraiment doole mon ɗe hokkami force no fewi comme j'ai l'habitude de vous dire rek je vous remercie beaucoup, je vous love, vous êtes mes meilleurs et tous mes forces aussi. Donc, kokke min dole, abonnez, partagez dans plateforme de télémétrie fof. Et aussi, je suis dit page du comme le bureau moni. Siste Mira 222, page Facebook. Kalchukul comme aussi, nous avons des bétonnes. Et aussi, page TikTok et Instagram. Fof que Siste Mira 222. Je vous love beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et à très bientôt.